weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to babaɓe to darto abdallah to abdallah jeeri to fonde ilimana to juude jeeri to hayre gollere to hayre mbara to seeno busoɓe kon takusan juula ha to galle ceerno jayiɓe baro to hayre law ha to galle makko taweteɗo to leegal hayra no adiɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi sénégal accident musto waɗi to nokku biteɗo Gandiaye waɗi yimɓe ɗiɗo wasde hen pittali mumen e hewɓe kadi mbarmi hen to leydi Mauritanie délégation mo liga arabe wonnoɓe e visite mumen e nder noktoto kolliri tigui weltare men mawde no fewi no tawri kay kebbungal leydi ndi ko fate jaɓɓade oɗon sommet biteɗo sommet arabe to leydi Maroc accident musto waɗi toon ko famdi kala nogas e nayo neɗɗo mbasi hen pittali men to leydi Mali temedere en joyo responsable taw ko ardinoɓe section ngaji e sous section e landa wiyete ka l'IRD jalti ha laaɓi ka landa ɓe tawti kaɗo landa wiyete ka EDR to leydi Niger général Chiani gardiɗo transition leydi ɗi o waɗi wayloji kewɗi e gardigo koninkoɓe ɗum noon ko waktuji seeɗa kay ko adi ko ultimatum leydi leyɗele CEDEAO mbaɗi e nder leydi he ko fati kay so tottitani laamu ko yanoɓe leydi he kabaruji men joolam jaɓɓeri ma en jaaha to leydi Italie to leydi Pakistan to leydi Ukraine bisimilla moon e ketki kotodirte joni joni piren pacciren aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby ko jaadino ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrome dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby ne yawno ɓe worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dahmitade kala ceerno Djiby ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent to neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby ne jogui leɗɗe wonande ustoraɓe gorago biteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi wayennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon on nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siddeji bahliɗi hoore mum ha habba ceerno Djiby ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo woɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby tawate ceerno Djiby ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko wonema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby ene wiya dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata 78 163 24 82
so tawi noon ko yimɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy nandi dendagal kilineɗe mum wonde base makko to nakkude no golla ha no hannirta ni ne tawiɗen mi ñii ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko labdude malaɗo woni gaddude golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jaam kawis kiiɗo hen lekki are dow men woni gorelte hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay woni ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorelte ɓe ceetima e muɗuma ko wayno dogam site kane yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi keptinaka gandaka tawa gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗor ɓandu wulor wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje tuƴiɗo tonkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorelte joni joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka heftinde hoore maɗa gam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorelte sa yeehi to site internet mo gorelte a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorelte so tawi ko tonggode gorelte gonɗa ko leydi Sénégal jokkodirta koye Mamadou Ngaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko Dakar Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi gonɗa ko Wourossogui Habisek mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagna 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorelte e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo eɗen gone dewo jeegom lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati walla mbiyana aleta sappo e jeenayyi lewru haran hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam habaruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men noon ɓatake taw ko ɓatake ruttude duwaw faade dendagal julɓe kala ummorade noon e ceerno Abou Baydi Sara e kañum e miñum en kala tawateɓe to ndulumaji demɓe funeɓe e wondude musidɗo men hono Sara Abdoullahi Sar mo goɗon heeɗade dande mum e kala saaha eɓe ndenta kamɓe kala eɓe dutta on duwaw dendagal bandiraɓe guila noddunoɓe téléphone ngaji ha e nodduynoɓe réseaux sociaux ji e yaɓɓunoɓe koyɗe men gaari ke guila e wirwirde ha
yettinde duwawuji kala eɓe mbiya on tana yo on jokki en ɗam yo Allah jokku balle mon eɓe jaara noon dendagal bandiraɓe ɓe ndulumaji dembe e ndulumaji funeɓe guure taariɗe kala darinoɓe kay ha wirwirde wawi rewde lawol hano haalirni caggal ustare miñiɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue biyetenoɗo Idrissa Baydy Sarr noon o wira tigui ko ñalawma hanki o to ndulumaji eɗen jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ene duwono on ene rutta dendagal bandiraɓe kadi tuynoɓe réseaux sociaux ji kala habaruji men ɗemgal pulara to leydi Sénégal puɗɗotoɗen to leydi Sénégal aseta hanki joyya lewru juko hitande ujunnaji 2023 teskama accident musɗo waɗi to nokku biteɗo Gandiayi ko camion citerne kañuma felɓodiri e bis goto bila noon ko maayi hen ko yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men fodde nogas joyo woɗɓe kadi mbarmi hen e nder ɓe nogas joyo mbarmuɓe hen yimɓe sappo joyi ne tampi sanne mayɓe ɗiɗo ɓe noon ko chauffeur camion citerne o wondude chauffeur bis on paami otoji ɗiɗɗi kala chauffeur ɓe ko hen keddi nde otoji ɗi pelɓodiri noon citerne o ruppiti jeygue ɗum laati cuumu ko ɗum saabi noon chauffeur on camion citerne cumɗo chauffeur o ɗeɓani yiitede caggal ɗum noon ko ƴiye makko yiita caggal kay nde o suumi ha o hooñi ko ƴiye makko seeɗa yiita ko nden tigui anda wonde ko basɗo fittandu makko apprenti makko noon kanko chauffeur citerne o apprenti makko nde tawetenoto Kaolack ko toon fannoma kay hawo yettode ɓe mbawa yaadude ha nani toon oɗon kabaru mo welani yonen mbiya tan yo Allah yurmoɓe yaafoɓe halnaɓe aljanna gañiɓe nde Allah rokkata ɗumen jaam mbawa tigui jokkade hajuji mumen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Juan Branco ko avocat fraisenajo ko avocat Ousmane Sonko fraisenajo on nanga noon ko keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal omo ɓornino comci taw ko comci awoɓe ko den tigui o wiya teɓ noon laamu leydi Mauritanie wattimo e juuɗe laamu leydi Sénégal caggal ɗum noon fedde hujjikintoɓe ɓen taw ko avocat ji Ousmane Sonko woni collectif des avocats ɓe Ousmane Sonko kolliri hen mette mumen no feewi ɓe mbaɗi communiqué mabɓe e nder communiqué noon hollirde hen mette mabɓe hollirde kadi wonde ko laamu Mauritanie waɗi ko ɗum ɗon ɓe kolliri tigui ala ko yaɓɓude kuulal woni tigui des règles des droits international ko yaɓɓude tigui règle des droits international ko laamu leydi Mauritanie waɗi ko e nder communiqué kadi ɓe kolliri hay avocat goto fotani fotani fayde walla hulɓinede e kala eto wawi wonde kala mo wawi défendude maɓe mbar kadi ɓe kolliri nder communiqué kadi wonde maɓe mbar kala koɓe mbawno wadde kay ɓe mbawa darade darde mabɓe kay ha oɗon nando mabɓe biteɗo Juan Branco wawa woppitade e nder communiqué kadi ɓe erima laamu leydi France e ngu leydi Espagne ha ngu leydi Sénégal kala nde darton beele kay oɗon biteɗo Jean Branco ene wawa woppitede ko ɓuuri yawde e yeccade kanko Jean Branco noon nde o nanga o nawa tigui koto dikka halata hande o noon mo wal jamma makko gadano to kaso mawɗo woni maison d'arrêt mo rebus guila sappo ina lewru juillet noon parquet koko wanno e makko ko wiyete ouverture enquête judiciaire e mandat d'arrêt kala ko fati tigui e bindande e kalanɗe makko ɗe waɗata e kala saaha taw kay ko ñingde laamu leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen connexion internet kuppunoɗo arti guila kupputoɗeɗo balle kala arti aseda hanki o joyi lewru juko 2023 ko guila ñande 31 lewru juillet noon jaagogal kalfinaɗo ko fati communication yamino tigui yo internet o coupé saaha saabu kay teskademo e kala saaha ko bindande e noddoji fati bindande e haalluji ko fati gañam tumago e ko fati tigui e noddoji fitnaji ko ɗum woni ko waɗatano e nder réseaux sociaux ji ko ɗum saabino noon o namdide réseaux sociaux nde internet o wawata coupede hano hannirta ni ɗum artirama noon aseta hanki o ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko aseta hanki wonno yonno tigui levé de corps e wirwinde sukaɓe ɓen ɗiɗo rewɓe wasnoɓe pittali men taw ko rewɓe miñiraɗo e mawniraɗo wasnoɓe
pittali men e jangu mbannongu e bistata to yaraka taw kadi nguna jangu taw kadi ngun jangu ko cocktail molotov kanyum weddano e odon bisa haaduma laati cumo mbiɗen ko aseta hanki o goskiji ɗi ƴetta ko aseta hanki o taw kadi on bis ko doganoɗo ko dow ligne numéro 65 na wawa kay hakkude lawol hakkude to wiyete kununa faade kolobane mayɓe ɗiɗo ɓe noon goto ne wiyetno Fatoumata Bintou Diallo goɗɗo o wiyetno ko Oumou Kulthoma Diallo levé de corps mabɓe ko to Juma Sandiaba mo Medina ko toon waɗa ɓe tawtorede kay ministre Mansour Faye garnoɗo kay ene ardi e délégation timmude no feewi jinnaɓe e hoddiɓe e sehilaɓe kala mbawi tigui tawtorede levé de corps e wirwirde nde kala kanko ministre o noon o yettidi toon duwawuji horeji leydi ndi e gouvernement mum kala o holliri kadi wonde sispeji puɗɗima nangguede hen enquête o kadi nana jokki kala tawaɗo juuɗe mum ene moddi tigui e ɗeɗo gueɗe koko rewte lawol hano hannirta ni ha joni kabaruji men to leydi Sénégal aseta hanki o joyi lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati joɗima jonde sarɗiyeji e mbadi séance plénière jonde nde noon koko fati kay e rapport d'examen du projet de loi numéro 12 2023 modifiant la loi numéro 2021-35 du 23 juillet 2021 ko fati kay e code électoral ɗum hawrama aseda hanki o on loi noon on loi noon koko fati kay e alhaali oɗon tuppiti jofiti koko fati alhaali hono Khalifa Sall e Karima Wade Ali Khalifa Sall noon e Khalifa Sall e Karima Wade noon e oɗo saaha joni mbawi tigui hebde yamirore jeyede kay ko wonde candidat ji e sungoji tijjaɗi en 25 février 2024 e nder leydi Sénégal ko fati e sungoji yidde ardade horeji leydi ni ko so tawi kay eɓe kaaja kamɓe ɗiɗo kala so eɓe mbawi jeede e ɗiɗon sumgoji e oɗo saaha joni noon on loi ene wayno hawrama to suudu saɗi to ala ko heddi so wona sifande Macky Sall hoorejo gendidi koye ndin mbadi noon ɓe mbawno tigui joɗade ko fati kay e nden toɓɓere taw kadi ene jeeya e toɓɓe jewtanode e jonde woni dialogue national bannoɗo e nder leydi he ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni goto e wannoɓe jangu taw ko jangu cocktail molotov e bisa goto mo hinde tata on bis noon ligne 65 to yaraka ha waɗino sukaɓe ɗiɗo rewɓe wasnoɓe hen pittali mumen hollirama noon wonde ko dognoɗo kanko noon holliri tigui yesso enquêteur uji wonde ko dokkanoɗo haalisa on haalis noon beele kayum waɗa ɗiɗon janguji e nder ɗiɗon bisuji o holliri noon wonde kay o rokka ko 150 000 woni capantati ujunere CFA ko ɗum tigui woni ko rokka gam wadde ɗiɗon janguji omo wiye Daouro Fala o nanga noon ko gila aljuma ɓennuɗo to galle mabɓe to leggal bitengal yombol e nder Dakar ko ɓattiɗo noon walla ko jeeyaɗo e kaɗo landa wiyete ka ex Pastef ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen commissariat central de Mbour commissariat central mo Mbour ɓe teeɓima biyeteɗo Mawdo Ba noon koye tigui membre actif woni tigui yimɓe da mawɓe kay tambiɓe kaɗo landa tambiɓe membre actif koye kokkoli landa Pastef kam woni ex Pastef ko hen o jenata ko Pastef défense omo tuma noon e financude e kala saaha sukaɓe Pastef naɓe waɗoɓe seppoji mumen e pusde ɗumen sukaɓe kay e haalde sukaɓe kay e helde e bonnude e wujjude kaake nder leydi he fodde noon fodde ñalawma kurɗo noon hono lieutenant police biteɗo Adama Niane wondude chef de service corps urbain de commissariat o wondude e adjudant Abdoulaye Ndoura e adjudant Moussa Ndiaye e chef Aliouna Diallo wondude chef Mohamed Sidibé ene jiilomo fodde ñalawma kurɗo e caggal ɗum nden mbawi widemo teeba kanko Mawdo Ba noon ine tuma tigui ko ne tuma e makko kadi wonde ko kanko walluno oɗon avocat fraisinajo biteɗo Juan Branco ha naati kay e nder leydi Sénégal tawi ko d'une manière clandestin woni tigui ko to tawi
naati leydi ndi tawa rewani e lawol hollirama noon on natirno leydi ndi ko caggal kay ko lewiri ɗum koto banggue leydi Gambie ko toon rewiri gam nadde e nder leydi he e oɗo saaha joni noon temo ene miija kadi wonde ko kanko jippinno Jean Branco caggal kayde gaynino conférence muɗum de presse muɗum to sali ko kanko jippino ɗum enquête o noon ne jokki ha joni ardi enquête o noon ko biteɗo latta jobam hewɓe noon ma nangue e onon fannu maɗo ba o noon mawɗo ba noon en tawi e kasoto commissariat mo Mboura e mbadi garde à vue ɓoy taw waɗe déféré to parquet ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mauritanie paɗen to leydi Mauritanie noon to leydi Mauritanie jaltu caggal kay jonde jagorɗe joɗinode ñande tati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati to palais présidentiel to galle hooreje e primature kala kolleri wonde kolleri kay laamu ngu wonde kay koye heɓnade kay yaade guurte woni vacance ko ɗum tigui ɓe goni e heɓnade tawa kadi koye dogue ɗiɗi woni deux vague ɓe jarata hen rogere wotere woni vague gadano o ko ñande aljuma ɓennuɗo fuɗɗoto tigui yaade foftere mum guurte mum taw ko jonte ɗiɗi rogere ɗiɗi ɓeɗe noon ma rogere arawrinide arta caggal ɗum nde ndeɗon rogere ɗiɗi ɓeɗe wawde yaade guurte muɗum teskama noon gouvernement leydi Mauritanie wayri tigui yaade vacance mum saabu kay ɗiɗo duuɓi kala ɗe jahan taw ala ko sabino ɗum so wona mboroso covid 19 ha joni ko leydi Sénégal leydi Mauritanie keddoɗen délégation de ligue arabe arnoɓe visite wadde visite mumen jillu mumen e nder Nouakchott ƴewde kay to golle ko fati kay e jaɓɓugal sommet tawi ko 5e sommet de conférence économique et sociale ligue arabe baɗo ñande jeeɗiɗi lewru novembre 2023 e nder Nouakchott ɓe garno tigui ƴewde to golle ɗe jarata hono chef délégation noon ene wiye Hassen Zeki noon holliri weltare mum mawde no feewi e hoolare mawde kay o tawi keɓugal ngal e tigui keɓugal ngal e oɗo saaha joni ne yaara yeeso hano hannit ni o holliri noon o tawi tigui laamu leydi Mauritanie ene ƴetti kala peeje e peccoro gam kay jaɓɓade sommet o ha wawa rewde lawol hano hannit ni o wi délégation noon o wi kadi wonde délégation o joddima e jagorgal kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi hono Mohamed Salima Wula Merzouga ɓe jewtidi ko juuti ɓe joddima kadi e ministre du commerce hono Lemra Bota Benani e yimɓe laamu ngu hewɓe délégation kadi waɗi visite ji mum centre de conférence mo Nouakchott ko toon tigui sommet o ɗamini joɗoyade o foti waɗoyde hoɗo foti waɗoyde e nokkuji kewɗi godde to ɓe foti jippade ɗi kala ɓe mbawi wadde visite jillu mumen ƴewde kay to golle ɗe jarata ɓe kolliri noon weltare mabɓe mawde no feewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jiyan ha to Nouadhibou oɗo saaha to yonti noon Nouadhibou naɓe kala e ko taari ɗum ne tawe darde mawde no feewi e keɓugal noon kañumen ko jaɓɓade ko fati e ziyara annuel ziyara kala kewɗo waɗede kala hitande taw ko ziyara hono khalifa général mo Nouadhibou hono ceerno Ndiaye Baro heewi waɗanede hitande hikka nde noon ziyara o waɗata ko ñande sappo e goho e sappo e ɗiɗi lewru juko gonɗe ɗum woni le 10 le 11 et le 12 lewru août ko nden tigui ziyara o waɗata e nder Nouadhibou dendagal julɓe ha tengti noon e futankoɓe tawateɓe nder Nouadhibou ha to Nouakchott kala ene bisma hen ene mbiya kadi yo gandu ziyara o ko kañuma en jeeyi ɓoyata noon ma commission ngaji taƴe taw ko tambiɓe golle ɗe fotɓe jokkodirede ma en gartu hen so tawi en keeɓi ɗo ko ɓuuri ɗo labde habaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to Nouadhibou koto leydi Maroc paɗen accident musɗo waɗi e nder région biteɗo asilal noon to hakkude leydi Maroc ko minibus goto jollinoɗo passager ji yani toon minibus o noon o faano koto no wuuro witego Demnat no gase nayoneɗe noon mbasi hen pittali men enquête udditama hen beele ne ando holko saabi oɗon accident koto leydi Niger paɗen général Abdourahmane Chiani noon gardiɗo transition leydi Niger e oɗo saaha joni gardiɗo fedde koninkoɓe derguiɓe laamu Mohamed Bazoum teskama tigui o waɗi wayloji kewɗi aljuma ɓennuɗo o e gardigo koninkoɓe leydi ndi dendagal ɓen wonnoɓe chef uji d'état major leydi ndi kamɓe kala noon e jeeyede kay tawtoyde kudeta o haɗani ɓe mbaylama e oɗo saaha joni woni général woni tigui joni ko général Moussa Salou Barmou ko kañuma woni chef d'état major général des armées ko kanko wonno mawɗo force spéciale woni o waɗi formation ngaji kewɗi noon to dowlaji dentuɗi Amérique hono colonel
colonel major Amirou Abdoul Kader on waɗama cukko makko woni tigui chef d'état major adjoint des armées o ardini kadi gendarmerie ko colonel major piteɗo Hima Karima Hima kañum tigui oɗo saha joni ardina gendarme ko ɓattiɗomo no fewi kadi ko ɓe mbaddino formation te école militaire mo Thiès ha leydi Sénégal ha joni ko leydi Niger keddoɗen ko waktuji seeɗa 24 waktuji seeɗa kay keddi kay ko fati ultimatum mo fedde CEDEAO hokki kay ko fati koninkoɓe leydi Niger derguiɗiɓe laamu Bazoum nde dokkitta Bazoum laamum ko ɓuuri yawde e yaccade ko ñalawma hande o minuit ko nden tigui ultimatum o gasata leydi Mali noon e leydi Burkina Faso kolliri tigui wondude e leydi Algérie kolliri ko jaadani intervention militaire mo CEDEAO ñalawma hande o noon teskama ko ujunnaji yimɓe taw ko yaatuɓe kudutawa kañumen mbaɗi moɓodiral mumen e nder stade mawɗo tawateɗo to ñaame lamorgo leydi ndi hollide tigui succi e mumen enen jaadi enen gondi e koninkoɓe leydi mumen ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Mali paaɗen landa witeka ladema woni alliance pour la démocratie au Mali ko landa ka professeur Marimantia Diarra ardino yalti jaltuɗo aduno kay e lewru maynuɗu gila nden noon ala taw cukko makko ala taw noon e oɗo cuɓaɗo ardina gardinaɗo landa ka hakkillaji kewɗi noon nangi kay joni jori lomtademo e gardigo landa ka ko biteɗo Adama Sangare on kañum woni maire district mo Bamako ko gorko mo Joyla ko kanko kadi woni cukko horejo comité exécutif landa ka siftinde on noon landa ladema PASJ sosa ko gila nogas joyi lewru mai hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho caggal kayde laamu général Moussa Traoré yanno ha joni ko yi on fannu keddoɗen to leydi Mali ha joni temedere en joyo responsable uji section et sous section jeenoɓe landa wiyete ka IRD tawi koye nder commune demo Bamako ɓe démissioni kamɓe kala ɓe jalti ha laaɓi e poste ɓe goppi poste uji mabɓe ɓe kolliri kadi ɓe jalti e kaɗon landa e oɗo saaha joni ɓe tawtoyi ko landa wiyete ka EDR noon woni espoir pour la démocratie et la république kolliri kay woɗɗi wonde ɓe kolliri ɗum noon ko ñande aseta nogas jeenayyi lewru juillet mayno ɗum ko nden ɓe kolliri tigui wonde ɓe binditima temedere e joyo neɗɗo responsable uji IRD yaltuɓe ene nattoyi kay oɗo saaha joni e kaɗo landa e natti tigui e kaɗo landa wiyete ka EDR kamɓe kal noon ko yimɓe mawɓe no fewi saabu ko hakkude halfinnoɓe section walla sous section e nder commune e nder district de EDR noon ardi ɗum ko biteɗo Dama Diawara Aboubacry Sidiki Kanne waɗama coordinateur landa ka hono landa EDR e nder commune demo Bamako habaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mali keɗoɗen Azali Ousmani ko kañum woni hoore leydi Comore kañum kadi woni gardiɗo cetala fedde union africaine noon ko kanko lomti Macky Sall e gardigo union africaine Azali Assoumi noon ine tijjano to Bamako lamorgo leydi Mali adannomo toon noon ko joddade kay e laamu transition ngu ƴewde kay progrès ji baɗaɗi e ƴewde kadi to transition o yarata beele kay heblanade no laamu artiri e juuɗe civil en laamu transition ngu so joofi kay ne laamu ngu artirta suɓgoji mbatte ha laamu wawa artude e juuɗe civil en ko ɗum tigui wonno ko fonno addudemo e nder Bamako lamorgo leydi Mali e oɗo saaha joni noon laamu transition ngu e gardugol colonel Azimi Koita ɓe koliri tigui wonde ɓe jiiɗa yiidemo e nder leydi he o laatima persona non grata e nder leydi Mali so ummima to leydi Mali noon mo fonno kadi yaade to leydi Burkina Faso ɓenne laamu transition leydi Burkina Faso kañumen kolli jaafimo jiiɗa yiidemo nder leydi men toonne o laatima persona non grata addi haare hakkude mabɓe noon kanko Azali Assoumi e colonel Azimi Koita wondude e capitaine Traoré ko kanko Azali noon caggal kay nde o salino foddade e mabɓe e sommet tawateɗo moɓe mbanno to Strasbourg e to ɓe mbanno to Saint-Pétersbourg e nder leydi Russie caggal kay sommet bannoɗo toon nde ɓe ƴettanno ko wiyete photo de famille kanko Azali noon Assoumi wondude e Macky Sall horojo leydi Sénégal wondude e on tawa ko biyeteɗo Oumarou Mballo kañum ardi leydi Guinée Bissau ɓeɗo tato kala ko salinoɓe foddade photo famille foddade kay e capitaine Traoré wondude e on
noon taw ko biyeteɗo colonel Azimi Koyta e capitaine Traoré ko ɗum saabi ɗon ɓenne kolliri hen tikkere men wonde kay jiiɗa yiide Azali Soumani e nder leydi mumen ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to kabaruji men ɗemngal Pulaar kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Italie paaɗen batoji ɗiɗi jollunoɓe ɗanne yankoɓe ɗanne suudu suɗa juwi e nder maaje kaɗɗe e nder île goto biyete Lampedusa tawateɗo kay e nder leydi Italie ko famɗi kala fodde capanɗe teto neɗɗo ko ronkaɓe yitede woni ko porté dispari hen bateau goto noon ko fodde nogas jeetato jolnoɓe mum ko porté dispari ronkaɓe yitede bateau ɗiɗo noon ɓe jolno hen ko tato e mumen majji ronkaɓe yitede woni porté dispari saabi hollirama noon saabi accident koko wiyete mauvaise condition météorologique ko ɗum saabi accident woni tigui jugol laaɗe ɗe ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Pakistan paaɗen to Pakistan noon ko laana jordi woni terrain kañuma derayi toon waɗi accident to banggue worgo leydi ndi ɗum waɗi ko aleda hande jeegoma lewru août 2023 waɗi sappo e joyi neɗɗo noon wasɓe hen pittali men wondude capanɗe nayyi woɗɓe barmuɓe hen koto leydi Irak paaɗen to rewo leydi Irak ko drone taw ko drone la armée mo leydi turque kañumen bombardi auto militaire ɓe hinde PKK woni parti travailleur de Kyrgyzstan ɓe mbari noon hen goto taw koye goto e mawɓe militaire ɓe PKK ɓe bombardimo noon koye nder district mo Chanchala waɗɗani wuuro witego Souleymaniya waɗɗani wuuro witego Souleymane saaha kay o wonno e nder auto makko koto leydi Ukraine paaɗen laamu leydi Ukraine tawi ko militaire laamu leydi Ukraine tawi ko militaire uji armée de l'air ɓe kolliri tigui wonde ɓe kolliri tigui wonde ɓe jandini wonde kolliri tigui wonde ɓe jandini fodde capantati missile e nder capanɗe nayyi missile ɗe hinde tigui croisére ɗe leydi Russie nelduno toon capannayyi missile ɓe ay leydi Russie weɗɗino toon hen capantati ɓe mbawi yandinde ɗum wondude nogas jeeɗiɗi drone ɗe leydi Russie nelduno toon ɗin kala ɓe jandini ɗumen ɗum noon kolliri tigui ɓe jandini ɗumen ɓe kolliri kadi armée de Russie aynima toon 3 missile ɗi hinde hypersonique Kinzhal ɓe kala noon so tawi ɗina ene jeeya e jandinaɗi ɗi walla tawi ala koɗi jandinaka ɗi ma en gartu e oɗon habaru so tawi en keeɓi ko ɓuuri ɗo labde musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceeram ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji moon e ɗemngal Pulaar e sawtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.